nata koɗo galle ko ceerno meɗen ceerno Yahaya Seydou Mbaye ma en jarmo ko taw noon ko ballal Abdoul Oumar gorko mbo añamma yeeyaɓe ceerno Abdoul jaam Allah hiirama mi samni ceerno Yaya bisimilla moɗon yewtere meɗen yewtere diine. Assalamu aleykum. ya wurcel Ibrahima Demba Seydi Dia salmitama juurama en camini renndo ngo kala e kuuɓal to gonɗo gonirɗon kala nden ko Allah kisom yor mon wadde ala ko yajanten tan so wona mi rokkuma tan jokkodira e ceerno Yahaya Mbaye omo ɗo hetti en to banggue hono cindel nguel no hannirta ni ceerno Yahaya Mbaye hakkude maɗa e ceerno Ibrahima Demba Dia bisimilla moɗon renndo ngo kala ne hetti en jarama. Seydi Kane jarama ceerno Yahaya bisimilla. Assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah. Min calmina renndo ngo fof Mbaye calmina renndo ngo fof calmina seeren ɓe ardinde ceerno Ali e seeren ɓe ceerno seeren ɓe fof min calmini ɗon ceerno Diallo en Bas Baro en min calmina kadi onon daraniɓe gueɗe ɗe Abdoul Wahab Kane e onon Ibrahima Demba Dia ceerno Yaya en Abdoul Husseine en e dendagal renndo ngo fof tan min samini on min juurima on min ñaganima on Allah moƴƴere debbo e gorko karama tongoɗe mum woni heɗen hetto e radio he min calmini min juurima bayri kadi nadde direct pour wadde jewte ko temps o manki tan kono haqqillaji men ɗo min goni fof ene hen on noon diine o ko ɗum ɗo tan woni hen ko ciftinigol yo Allah hokku en naftorade eɗen mbiya bismillahi irrahmani irrahim وصلى الله على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بندرابي onon fof on calminama on juurama eɗen ñaago Allah yo Allah waɗ en julɓe haqqen waɗa en kadi e wiliya muɗum e ndenka muɗum hande yewtere diine eɗen gadda ɗum e toɓɓe ɗe wiyetede babu nafaqa alal iyal ene jeeya e nder jikkuji khuluqu saha'i wal karam nder toɓɓere men hande yirloto koye baaba nafgol e ɓesgu holko l'islam haali hen holno neɗɗo foti jogorade ɓesgu muɗum beele waɗat hoore mum tan hay hunde waɗɗaki ɗum so wona ñamde e yarde nde tan walla wol goɗɗum foti waɗɗade ma en ngar hen eɗen gandi ene woodi e l'islam jikku biyeteɗo assaha holko woni assaha woni neɗɗo jogotoɗo jikku teddungal jikku kaarsireyagal noon saɗa neɗɗo siyama ko kaarsira yo taw ko galle makko adi hen nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waaji goto ari wi ene jogii ko sakki o wi haɗe ma sakkade goɗɗo ya aɗo ɓesgu maɗa haɗe ma tokkude goɗɗo haɗe ma hokkude aɗa mante e bangeji goɗɗi yo taw ɓesgu ma a hiiɗaki ɗum on noon juulɗo fota wonde ɗawowo saka noon ɗawowo galle makko neɗɗo so woni ɗawowo ha ɗawa ɓesgu makko ɗum ɗon ko mu jikku ñiŋaɗo jikku mo ganduɗa aywa Allah mantani ɗum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kadi mantani ɗum o rentini ɗum o wi juulɗo so tawi aɗa wona karasira yo taw gadoreɗa ko galle ma noon so yama ko ñom suudu ma e ɓiɓɓe ma o wi juulɗo wal muslimu bi imanihi wa amalihi salih nafsuhu tahira wa qalbuhu mushriq juulɗo so jogima limanagal hokkatamo wadde ko moƴƴi ɓernde nde kadi laaɓa so ɓernde laaɓi ɗum woni koko moƴƴi tan woni ko yiɗata wadde
kala ko gandanɗa hoorema wona e laaɓal wona e moƴƴere omo rento ɗum ko laɓɓinta ɓernde nde woni waɗɗemo geɗe moƴƴe surtout noon o toppito galle makko o toppito sukaɓe makko o wi so tawi neɗɗo jogiima ɗawgol haa ɗawa ko Allah hokkimo responsabilité woni galle makko jom suudu makko e sukaɓe makko ɗum ɗon so ɗawimo ɓeen kala mo waawi wonde kaaro sira ngal kaari sirayagal wattaake reconnaissance wattaake reconnaître won noon so tawi ene woodi neɗɗo satta nayre ko rafi gonɗo e ɓernde mo gandanɗa hoorema juulɗo fota jogaade on jukku neɗɗo ɗawa wona ɗawowo wona cattuɗo haa satta e galle makko haa satta e sukaaɓe mum waawa waɗde kena nafa ɗumen waawa daranaade avenir mumen jom suudu o kadi haaju makko alaa heen omo waawi dañde o waɗana waɗɓe o woppa mo o ɗawa mo o hokka waɗɓe o ɗawa mo o ɗawara sukaaɓe ɓe ɗum ɗo wona ko diine haali annal muslim bi imanihi wa amali salih kazakati wassalati juulɗo ko so jogiima limanagal e ko watta ko moƴƴi ko ɗum ɗo fof nana wayno azakal makko e njuulu ni ko dandata mo ɗum kadi ko watta e ɓesgu makko ko ɗum woni kadi ko dandata mo he won noon Allah wiino e qur'ana innal insana khuliqa halu'an idha massahu sharru jazu'an wa idha massahu alkhayru manu'an neɗɗo ko winda kulɗo ko jiɗɗo ɓuri heewde heen ko égoïste en so tawi dañi hunde ko boni jiya ene wulla so tawi caɗeele walla ñabbuuji ene wulla so tawi dañi kadi Allah hokkimo moƴƴere woni haalis walla woni goɗɗum jiya joomum hankadi ne wona kaɗowo hay gooto yettata ko ɗum waɗa barage hakkunde makko e yimɓe hakkunde makko ɓuri ɓattade mo leñol makko waɗa heen barage o wi ɗum ɗo woni jikkuuji waɗoɓe noon illal musallin so wona juuloɓe tigui tigui noon taw ene juulu ngu ene jogii lumiére njuulu ngu ene jaɓa wi ɓen mbayata hon noon ɓe ngannduɗaa ene ñiiɓe e njuulu men pota waade noon so tawi neɗɗo woni ko juuloowo hooroowo tawa noon waawata toppitaade ko ɗawoowo leñol mum ɗawoowo bandum en ɗawoowo jom suudu mum ɗawoowo sukaaɓe mum aywa fof alaa ko waɗɗimo e ɗum ɗon o dogde responsabilité makko njiya debbo makko ene tampata omo jogii no walliri ɗumen o wallaani o wi ɗum ɗo fof wona e geɗe juulɗe o wino illal musallin allazina hum an salatihim daimun so tawi ɓen juulooɓe taw ene nduumi e njuulu mumen ɓen wonko haani waade ene foti jogaade njuulu ngu wolko foti waɗde feññinde e mumen ko wona ɗawre ko wona sattende wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum ɓen ɓe ngannduɗaa jawɗele mumen ene mbaɗa heen ko foti waɗde ene jaltina azakal ene ñammina ene nafɗa ɓe foti nafɗude lissa'ili wal mahrum on ñaagotooɗo e on ɓen fof e on kaɗaaɗo o wi ɓen ɓe ngannduɗaa ngalaa hay batta ɓen fof omo walla ɗumen ndeke noon diina o ko diina ballondiral diina o ko diine gooto fof mo camorɗaa o wooda ko ngittuɗaa e ko njogiɗaa mballa ɗum so gooto ko waɗino nden société o tampere nde ustoto ɗum waddi l'islam addani en ko wiyete azakal ko Allah qur'ana e suratu tawba o wino toon khuz min amwalihim sadaqa tudahhiruhum wa tuzakkihim biha o wi ƴetto e ƴewdeele maɓɓe ɗe sadak laɓɓina ɓernde maɓɓe ɗe so neɗɗo ina itta jawdi ene hokka ene laɓɓina ɓernde sa tawi noon mo yaltinta hokkata sappata ko wallata ɗum ene heewi tulminde ɓernde joomum Allah noon wi noon e qur'ana Allah wi khuz min amwalihim sadaqa tudahhiruhum wa tuzakkihim laɓɓinaaɓe kadi ɗum laɓɓinta a ruuhuuji ɗi laɓɓina pittaali o wi ɓeen ɓe ngannduɗaa noon
ko jabɗuɓe mbi dokkirta mbatta nafɗata hay koye men tan. Allah wino e qur'ana e suratul hashr wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika hum muflihun. on mo joguɗa dandi hoore mum nayre fittande mum o wi ɓeeɗo ngoni malaɓe ɓeeɗo ngoni malaɓe. ɗum waddi alqur'ana walamma kanat al akhlaqu al fadila jikkuji moƴƴi ɗin jiiɗaɗi beeteri ɗi dokkugol ɗeɗo fof ko ma neɗɗo waɗa entraîné wadde hadema noon wiide aɗa hokka caggal galle aɗa hokka yadañ inde caggal yo taw ɓe gonduɗa ɓe aɗa riɗumen Allah subhanahu wa ta'ala o wino wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. suratul munafiqun. ɓen nafqoɓe jawɗelu men hade mayde arañuɗumen o wi ɓe mbi min de Allah woppatanomi tan mi rutto e aduna. Allah wi o wi so mbele somi yehi mi wawa sakkade mi jeye e moƴƴuɓe. a wiyani mi jeye juuloɓe o wi ko sakkoto sakkade. ndeka hollita sadak ene heewi baraji. sadak noon yimɓe cikkata so yama sadak tan ma jalta galle ma cooɗa sondelaji walla sooɗa sukara aɗa sakko. sadak e gongo koye sadakuji jeeya hay soko tamaro koye sadak jeeya. kono sadak ɓurɗo moƴƴude ko ƴeewa kanduɗo hen mbalna ɗum sabu Allah. hande ɓuri heewde e rendo men hande wona yeletoɓe ɓuri tampude wolɓe ganduɗa ko ndoni ko ene kersi wiiɗo goɗɗo yo wallu ɗumen tawa aadani ɗumen ɓen sa walli ɗumen ɗin baraji kadi ɓuri heewde. Allah subhanahu wa ta'ala wino e suratu Layli fa amma man a'ta wattaqa. on kulɗo on dokkowo omo wondi kadi kulol Allah o reftini hen o saddaqa bil husna omo sakko ko Allah hokkimo e jawɗi ko omo sakko hen. holko Allah reftini hen wasanu yassiruhu lil yusra mamin newnan mo newo. kala ɓurɗo mo wawde sakkade ma yi gueɗe makko ɓuura arsugue makko ɓuura udditade. hade noon ma sakkade nde ko adi hen sakkade galle ma jom suudu ma to woppuɓe tampo to woppuɓe keyɗe to woppuɓe kola to woppu sukaɓe kazalika ƴeew avenir men kala no mbaɗa waɗa ɗumen kadi ha mbawa janggo mbawa wadde aywa affronté gurdam ɗum ɗo kena waɗɗima. o wi noon ko amma man bakhila wastagna. on biɗo ko nayɗo o wiide kanko mbuuɗo ene tawto mbuuɗu hay mbuuɗu so mofti ɗum tawto mbuuɗu heewat o jaranani mo ittude hay hunde o waɗa sabu Allah walla o waɗa e ɓesgu makko walla waɗa e sukaɓe makko sako waɗa e waɗ. o wi holko Allah wi ɗon wa kazzaba bil husna wa sanu yassiruhu lil usra. ene heewi mo ganduɗa ko ɗawowo ko catto hokkata wallata heewi tan jawdi tilfa woni o heɓa caɗele fa sanu yassiruhu lil usra. caɗele ala hen taw ko waɗi ɗum taw jomum yaltintano zakat wallatano hay goto hoore makko tan woniri ɗon. ɗeɗo gueɗe fof Allah haali ɗum Qur'an. ɗum ɗo waɗi Allah wino e Qur'an e suratul hadid wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirasu samawati wal ard. on garata nafɓone lawol Allah. Allah de woni aywa kala o woni ne asaman e leydi ko Allah rontata ɗum de hay hunde neɗɗo ala ko nawat fof ɗo woppati aduna. kala ko neɗɗo wawi wadde château ji fof ɗo woppata fof ɗo woppate. ɗum noon o wi ya gollan ko gandanɗa hoorema janggo ɗum tawat ma laaka. wino iza mata ibnu adam so neɗɗo ummima e aduna gueɗe makko fof taƴat ha heddo gueɗe tati. amalun salih gollal moƴƴal ngal waɗanno walla ko mo janginno walla ɓiɗɗo moƴƴo mo woppi ene duwonomo. ɓiɗɗo moƴƴo mo jangini o hoppi ɗum ene duwonomo ɗum ɗon ma tawmo. walla sadak mo sakkino ɗum ma tawmo. sadak o noon sadak jariya ene yaaji ko adi hen sadak o koye ɓeskuma taw aɗa toppitino ɓeskuma aɗa ñammini ɗumen aɗa waddi ɗumen aɗa jangini ɗumen aɗa holi ɗumen diine. ɗum ɗo fof koye sadak jariya jeeya ɓe janggom kala ko duwani ma yettoto. te kadi sa neɗɗo e duwan ma taw ka banno ka kolnoɗo mo no duwonortoma
ɗum ɗo fof koko heblante aduna. inna allaha jawadun yuhibbul jud wa yuhibbu makarim al akhlaq wa yakrahu safsafaha. oɗo hadis bukhari o wi allah kanko ko karsira omo yiɗi neɗɗo karsira kala gonno neɗɗo karisira ane wondi allah dokkowo allah ene yiɗi dokkowo won noon allah ko jawat yuhibbu makari omo yiɗi kadi yimɓe joom jikkuji moƴƴi jogoɗa jikku moƴƴo oma ena ane kadi joom jikku tokoso jikku moƴƴo jikkuji moƴƴi ɗum ena manta ne laaɗo allah sallallahu alaihi wasallam nde allah mantirimo o jikkuji teddude jikkuji moƴƴi juulɓe mbiya ko yo ñambu nelaaɗo e jikku ko waɗanno jikku ɗon tawate juulɗo aywa wona karasira wonata tikkowo wonta haside wonta gañowo yimɓe wonta juulɓe gañata yinde hande añodiral woɗa fof aña goɗɗo taw alaɗo pawɗa ɗum ɗo fof yiyama e hande aduna o nelaɗo hay neɗɗo honama a hana anjamo sakko juulɗo hay mo wona juulɗo a hana anjamo sakko juulɗo wadde ndeke noon l'islam noddi ko diine jurmodiral ko diine jokkodiral nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam kanko o jangiri en fof omo wondanno e juifuji omo wondanno e chrétieji omo wondanno e fof kanko ko neɗɗo jaajɗo neɗɗo guɗɗitiɗo wonno hande kadi diine o hana wonde diine mo ganduɗa kadi ko uddade e gonɗen ɗo tan tawa mbatta kadi ouverture ɗum ɗo koye hunde e nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam o haali hen nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam o wino e hadis o wi ma min yawmin yusbihu al ibadu fihi illa malakani yanzilani fa yaqulu ahaduhuma allahumma aati munfiqan khalafan wa yaqulu al akhar allahumma aati mumsikan talafan o wi ñande pinɗen pop ma won malayika ene duwo malayikaji ɗiɗi ne duwo goto ne wi ya hokku on nafku o wakkina lumtinanam nafku o ala ko nafki ala e lumtinam kono ya on mo ganduɗa ko jagguɗo o sakkota ko hokkata wallata ɓesgu makko o wallata hay goto to wi en woni malayika duwotoɗo kala mo jagguɗo hen mo sakkota ko watta yo jawdi ndi tilfu wona ɗum ɗo ñande fof malayika ene gandi malayika kadi ko ñaagi fof ko jaabate wino ittaqu shoha fa inna shoha ahlaka man kana qablakum ndeno ɗe nayre ɓurtune moƴƴani ɗum ene jeyno ko halki adanoɓe ɗum addani ɗum ene mbarodira koye maɓɓe ɓe jeehi kala ko allah dangno ɓe karmini ɗum ayo kala ko allah harmini kadi ɓe nangni ɗum ɗo addi ɗum ɗon o wi nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam kanko kala ko dañño omo wallodirane Aisha wino hay so wari dammugol aywa hoddiɓe makko e fodɓe heɓɓe hen gooto hen fof ene heɓa hen omo heewi wadde noon ha gasta hay ko defate e galle ko seeɗa hen toto o heddi ɓuuri hewde ko sakka nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam o wino man tasaddaqa bi adli tamrin min kasbi tayyibin wala yaqbalu llahu illa tayyib fa inna allaha yataqabbaluha bi yaminihi summa yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta takuna misla al jabal o wi kala ko cakkiɗa hay ƴewde ko ɓuuri moƴƴude tawara makko o sakko o wi allah jamanamo ɗum ɗon o wi ena wawi nehandemo ɗum o fonno no ɓotel ni ha fota no montagne mawɗo ni ɗum ɗo hollirta ndeke kala hunde ene famda mawna to allah anniya o woni ko yiɗa ndeke noon bandiraɓe nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam o wi en afdalu dinari yunfiqu rajul ala iyali ko ɓuri moƴƴude e jawdi haalis euro dollar mo nafɗata ɓuri moƴƴude hen woni ko nafɗuɗa e ɓesuma ɓuri moƴƴude hen ɗum ɓuri moƴƴude hen eyyi ɗum fawa dow fewti hen wadde e lawol allah fewti hen hokkude e yimɓe saabu allah kono kala mbawɗa wadde o wi ko mbeeɗa ko gadoroɗa ko ɓesgu maɗa ko ɗum ɗo ɓuri hewde baraji o wi man sa'a awaman kana fi o wi kala mo ganduɗa darima e wadde e lawol allah hokkude ɓesgu makko nena wayno
badɗo jihadi nana wayno baɗowo jihadi ni e baraji badde jihadi wonde en heewi baraji sa darima ɓesgu ma aɗa darano ɗumen aɗa darano e gurdam mumen kala ko mbawɗa aɗa dari hen a yarani hen caggal o wi ɗum ɗon en lomto waddo hay wad baɗowo jihad ɗumen yonɗen to laaɗo sallallahu alaihi waman sa'a ala walidayhi la yawfahuma fi sabilillah kala kadi jaaɗo e wallude jinnaɓe makko taw o nana wayno kadi koye laawol Allah woni ha hande wayno koye waɗoɓe e jihad ɗum daranade jinnaɓe waman sa'a ala iyalihi la yawfahum o fi sabilillah on kadi jaaɗo e ɓesgu makko omo waɗa yiiɗa ɓesgu makko tampa omo darano ɗumen jamma e ñalawma o wi ɗum ne kadi koye laawol Allah jeeya ɗum kadi koye laawol Allah jeeya ndeke noon gueɗe ɗe ndeke neɗɗo ena woppa ko gandanɗa hoorema yawa ɗum tawa ɗum ɗon moƴƴere ma fof aɗa wawi heɓde ɗon toppitade ɓesgu tan ene heeɓa hen aljanna toppitade ɓesgu enen tan wiyama ɓesgu noon ko joom suudu ma e sukaɓe ma aywa pawa e ɗumen laawol a hokkataɓe kayɗe a woppataɓe ɓe kola jangde men fof aɗa dari hen e needi mumen mbadda hen needi l'islam ɗum kadi ko hunde yiɗande ene yiya kadi bandiraɓe yimɓe ƴewto surtout wonɓe Europe e leyɗele aywa gongo adunaji ɗi ene certi kono neɗɗo joguiɗo ɓesgu mum ana responsabilité ma sukaɓe ma ko ande oto hay so tawi ko janggoɓe goɗɗum ƴeew sa wawa jangguide ɗumen ala temps ƴeew goɗɗo aɗa yawa ɗumen ara ene jangguide ɗumen diine mumen ganda juulɗe men ganda ko farillaji men ganda sunnaji men ɗum ɗon ko an jinnaɗo waɗi a wiyaka toppitare nde wona ñamde tan e yarde e nawde école e wadde comci paɗe jooɗe d'accord ɗum hen jiya kono toppitoɗa kadi diine mumen ha ganda diine mumen ɗum kadi an waddi ɗum an jinnaɗo o waddi nde lawɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam on ɗum o wi ene woodi beeteɗo Abu Kilaba o wi bara abil iyali Allah bada wa ayyi rajulin a'zam ajran min rajulin yas'a ala iyalihi sighar o wi o adri ko ɓesgu o wi ndeka ala ɓurda heewde jobdi baraji on gorko daraniɗo ɓesgu mum daraniɗo ɓesgu mum ala ɓurdama heewde baraji kewɗi ene hen so tawi jomum waɗi ko waɗi e laaɗa o wi an abi salama radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam innama sadaqa an zahri ghina wal yadu al-ulya khayrun min al-yadi sufla wabda biman ta'ud o wi ko woni sadaka ɓuri sadaka mo mbaɗa cakkoɗa tawa waɗidani ɗum e yeengo waɗidani ɗum ya yi hande ɓuri heewde sakkotoɓe ko ma yimɓe jomme jooɗo wiya kaari tottiri nanga ɗum e ɗumen walla so haalaka ko cakki ko beltota ko ɓuri noon sadaka ko mballa neɗɗo tawa hay goto tinani mbaɗiɗa sabu Allah ɗiɗon baraji ɓuri heewde ko Allah tan wawi andude ko yoɓata jomum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi inna Allah azza wa jalla qad damina dina al-abd idha sadana fi salas o wi ɓeɗo diine maccuɗo o Allah ma wonmo garanti e ɗeɗo geɗe tati ɗeɗo tati ma Allah waɗɓe garanti kala koɓe daranima Allah walluɓe heɓe o wi holli on gadana on desɗo jiɗɗo reste pour hulde wadde caaha resa ɗum ɗo e holli on faqad damina Allah dinahu an yaqdi anhu yawma al-qiyamah oɗo ko ɗum nannima hen ɗum ena wawi hokkude mo aljanna ko naatiri e resde ko pour rentade wadde ko wona noon ɗi wassani dinahu li i'anati al-muslimin li yakhruja o goɗɗo o woni jaaɗo e laawol Allah pour mawninde diina o ɗum woni no jihad tataɓo o idha stadana li kafni al-mayyit inna Allah ta'ala yarda husama'ahu yawm al-qiyamah on kadi jaaɗo neɗɗo ene wol gonɗo wol jaltowo aduna tawa ala ko woppi ay kasanga mum ala waɗa darano ɗum ɗon haaɗani ɗon tan daranomo kala ko wawi daranade o wi ɗum ɗo fof koye baraji ɗi gandanɗa hoorema ko Allah tan andi no yobirta ɗum ko Allah andi jogdi muɗum no foti e jiyaɗo o neɗɗo andi tan ko ñamli seeɗa kono anda jogdi Allah ndi kay ɓuri heew kala ko mbaɗɗa en kaalima hadis nane malayika ñande fof ene wiya allahumma aati munfiqan khalafan goɗɗo o ene wiya
allahumma ajjil li mumsikin talafan o dokkowo koye ya hokkuma kel numtinam o mo ganduɗa rokkata ko sakkata ko wallata ko toppitaki ɓesgu makko o wi mumsikan talafan ya tilfu jawdi ndi ndeke l'islam noon meeɗa woppude ndeke ɓesgu caggal l'islam o ardani ko ɓesgu o ardani ko joom suudu ma ومن طلب الدنيا حلالا استخفافا عن المسألة وسعنا على إياله وتعطفا على جاره جاء يوم القيامة وجهه كما رأيت البدر ومن طلب الدنيا حلالا مكاثرا مفاخرا رائيا لقي الله يوم القيامة وهو عليه غضبان on ɗabbo aduna o resi sabu o darani ɓesngu wonde joom suudu makko o darani ɓesngu makko o darani sukaaɓe makko kala ko wawi on walla o wi ɓeeɗo janngo ma yiɗi men yowmal qiyamata ɓe jeesifu men wayde kono lewru badiri e jalbuɗi ndeke noon hunde nde o sakkade ene yiɗa nafɓude nde ene yiɗa nafɓude nde noon ko ɓuri mawnude hen ko neɗɗo nafga galle makko o nafga joom suudu makko ado hen sukaaɓe makko ɗum ɗo waɗi aduna o ko ɗum tan woni hen nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi inna fil jannati la ghurafan yara zahiraha min batiniha wa batinaha min zahiriha to aljana to en toon cuurde ganduɗa wonɓe nder ɓe ene jii wonɓe bowal ɓe ene jii wonɓe nder ɓe wonɓe nder ɓe ene jii kadi wonɓe wolɓe hunde nde e yodde o yi qila wama sukkanuha ya rasulullah hoɗoɓe toon wono aljanna an kadi ne weeru weeruji jooɗi ɗum kam Allah tan andi no ɗum wayi kañum e yodde o wi ɓeeɗo aljannaji Allah ena waɗa ɗum allazina yu'minuna ta'am ɓen ñaminoɓe ñamri ena naata hen e holɓen o yuɗi munal kalam ɓen moƴƴinoɓe konngol neɗɗo kay hay sa rokkani ɗum kam to aybin to haala bonka ɗum fof Allah haali ɗum ya welnu ko hande de tawanɗo hay batta walla hande de koni kono woni a hokka walla dokka kadi ana aybina joomum ɗeɗo gueɗe fof kadi jeyaka dini o yuɗi munal kalam ɓen ñamminoɓe ñamde taw kadi ene moƴƴina haala mumen o yuɗi muna siyam eɓe ñiɓanno e koorta eɓe koranno o yefsuna salam eɓe caktanno salminado hakkude mabɓe o yusalluna billeyli wannasu niyam eɓe jammaji eɓe juulanno taw yimɓe neɗani wona wujjude darde jamma wiye naafilaji ɗum ɗo ɓeeɗo ena naata ɗiɗo aljannaji ɗi aljannaji qalu ya rasulallah inna haulai ahluni zalik o wi ɓeeɗo woman yuɗiu zalika holi kattande ɗum ɗo walla wi ɗum ɗo o wi qala faman qala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar faqad ataba al kalam o wi kadi hay jooɗade ene wiya subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar ɗum ene jeeya e haala moƴƴo woman at'ama ahlahu faqad at'ama am on ñammindo ɓesgu makko o ñamminde miskinel o wi kadi mo heɓɗin baraji on kadi woman sama ramadan on kadi koode lewru kor mo heɓɗin baraji woman laqiya akhahu sallama alayhi faqad afsha salam on kadi kawruɗo musidɗo makko juulɗo o salmini on o sakti jam hande bandiraɓe aɗa yiya neɗɗo hay salminago hande yimɓe ena ngaami aɗa yiya neɗɗo fotta e neɗɗo mo andi tukko tawa anda salminano o baraji woni hen ma joom heɓan baraji on calmodiri nelaɗo wi ene woɗi hadis o wi hayso julɓe kotti ndi moosi goɗo fof ene yiɗa somande goɗɗo jaam haade mabɓe sertude taw bakkotuji ma fof yaafama ɗum noon ko hollirta tan nde ko l'islam o ko diina jaam l'islam o ko diina ballodiral l'islam o ko diina jurmodiral l'islam o ko diina nafugol l'islam o ko diina neɗɗo haadema naftude ya adoro gadoroɗa joom ɓesgu maɗa aɗa o wino dirhamun yutfu rajul ala iyal ahabbu ilayya min alfi dinarin fi sabil o wi mbuuɗu gootu dokkuɗa ɓesgu ma ɓuri ujunere mbaɗɗa e lawol hayso ko mbuuɗu ngo qala qultu ya rasulullah birrul walidayni ahabba ilayka am ibadatu alf sana o wi an ɗiggude jinnaɓe e ɗiggande jinnaɓe e rewde Allah duuɓi ujunere hoɗo ɓuri hen أنس قال يا أنس جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا
gongo ari mere yehi mere kay ko yahata tan o yehi birrul walidayni ahabba ilayya min alfa san alfay alfa san ɗigganɗo jinnaɓe makko nana wayno ɓurini dewde Allah hay soko duuɓi ujunaji ɗiɗi walla ujunere hitande hollirta ndeke ɗiggude ɗigganɗe jinnaɓe kadi ko heewi baraji ndeke noon l'islam o diino ballodiral hay qada'u hajatul armala ahabba ilayya min 30 alfa debbo mo ganduɗa gorko makko ko rutti kanko wonde sukaɓe balliramo sabu Allah o wi ɗum ɓuuri hay 30 alfa raka ɓuuri hay 30 ujunere naafila mbaɗa ndeke hollirta ndeke wadde ko moƴƴi ene daɗi dewa Allah geɗe kewɗe so tawi a waɗi geɗe ɗe mbaɗiɗa ko sabu Allah a waɗiɗa ɗum sabu yewngo a waɗiɗa ɗum sabu yo haalde ɗum ɗon ko Allah tan yoɓanma ɗiɗon baraji nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ndeke noon wuuɗu ko dokkuɗa ɓesgu ma ɓuranimo hay o neɗɗo waɗoyo jihaadi e laawol Allah ndeke noon hollirta ndeke neɗɗo toppitaade ndeke ɓesgu ko hunde hiɗande bandiraɓe goɗɗo fof hade walluɗo goɗɗo hade ma heɓde inde bange goɗɗo yotaw ngadoreɗa ko ɓesgu ma yotaw ko joom suudu ma aɗi mantude yotaw ko sukaye ma gari mantude ɓen aɗa wani ɗumen kono so tawi a woppiɓe ɓen a toppitaki ɗumen a ñamminani ɗumen a hultinani ɗumen a jangginani ɗumen aɗa waɗa jawɗi ma nokku goɗɗo ya sikku saɗa jogui hen baraji ɗi kanko pammi par ce que a woppi asasi o wono ɓesgu te kadi ɗum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam haalni en man jaa bil hasana falahu ashru amsaliha kala baɗɗo ko moƴƴi ma taw toon sappoje Allah ena moftanma ɗum noon wasa jundude yewtere nde hande yewtere nde wonno babu nafaq alal iyal min nafaqul ɓesgu yo Allah hokku en nande e gollirde kala ko haala hen ene feewi kota Allah kala kadi ko tata hen eɗen ñaago Allah yo Allah yaafo en jinnoɗen tan ko siftinde koye men enen haaloɓe siftina kadi nden min calmini seerenɓe fof wonɓe dingiral ngal e hettotoɓe on fof min calmini on wasata kadi seere wonde foti nadde hen min kalna ɗo ko kongude men min mbi on wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tigi machallah Allah jarama e tama ceerno Yahya Seydi Mbaye golle ma jooɗi peewi Allah yoɓa moƴƴere en tamni abboroɓe ne dingiral kala e saaha ko jiiɗo ko wayno Hammadou Bassirou Bara Birima wondude e hoɓe ceerno Aliou Ba ɓeɗo no gabbiri men mbi jaam Allah hiire mabɓe ɗum noon bandiraɓe gonɗen koye dingiral fulɓe jokkodirɗen koye haalirde rendo e haalirde koolaɗo hande noon no mbiɗen ni en jaani jayri pulaar mbe heera ko jaam Allah jaggiɓe joni noon keɗima ceerno kaali ko nafugol joom galle e galle muɗum haade muɗum tornirde caggal galle nde wonno yimɓe ne mbiya so tawi neɗɗo wiyama ko moƴƴi acca bandi hen cetto eywa ɗum noon ko ɗum hannde ceerno yettinɗo bandiraɓe eɗen gondi noon e seere ɓe wonɓe ɗo so tawi wonkoɓe jiiɗi hen ɓeydude ko wayno Baro en ceerno Aliou en en jii Alpha Oumar Touré wonno ɗo kono yelle ko teɓɓiriɗo ɗum noon ceerno teɓɓirima Bassirou Baro jaam Allah hiirema a nani a hawre toɓɓere ceerno Ya Mbaye nde ok eywa mataw Baro heɓidaki wona dilla eywa ɗum noon jeyanto ceerno Aliou Ba kañumnena ko bayraɗo nanede no feewi namdiremo kankone so hettima ko ceerno Ya Mbaye addani bandiraɓe hannde ko mbiyatmo kankone bisimilla makko ceerno Aliou bisimilla a heeɗima ceerno Ya Mbaye ok ɗum noon mataw seereɓe ɓe keɓidaki wadde nden jokken en duttor tan to ceerno Yaya Mbaye o jokkani en seeɗa ɗe kaddara hojomaji nogas aɗa wondirde bandiraɓe wonno so woni minuit 00 ko ɗon jiɗɗen tonngude
alhamisa baɗo so geno haji ceerno yaya jankani fori jungo ceerno yaya bisimilla ma hande kam mbiɗen juutede bisimilla bani ba ɓeydi dia jaballo moƴƴo hiire mon onon fof on calminama on juurama on ñaganama kadi Allah moƴƴere kadi mi wima merci ndi kokkuɗami konngol par ce que gonnomi tan koye heɗade en calminimoɓe dingal ngal fof en calmini kadi sernaɓe wonɓe ɗo ɓe kamɓe fof en ñaguimaɓe kadi Allah moƴƴere e golle mabɓe moƴƴe mana battoje ne diine l'islam sa fof no wawi wade fof en calmini tohora eɗen daara jamma kono fewi mbimo Seydi Mbaye eɗen ketto ko haalata ko eɗen ketto no fewi par ce que ko en waɗi gandal en waɗi nundal en waɗi fof joni noon min jiɗnomi attude tan koye alhaali responsabilité ji jinnaɓe e neede ɓiɓɓe mum mboɗo yaade makko ɗo wiɗo mana ko responsabilité wona tan ñamminde yarnude ɓornude paɗe e gueɗe baaɗe noon kono responsabilité jangguinde ɓurano e hollude diine o ɗum ɗon kadi koye jinnaɓe fawi ɗum ɗon wayno hono calɗi ɗiɗi tan mana joguiɗo innama aadeni so tawi wittama won wittuɓe ɗum kaari ɗum kadi koko jangga guila ko ɓooyi no ɗemgal pular ɗemgal ɓiɓɓe neɗɗo ngal muynigal no waye cukalel ni no fewnirta cukalel ni no nehirta cukalel ni no mawnirta cukalel ha jooɗo e ngandi mum ni ko noon kadi diine o fotiri walla ɓuri ni presque ngar sabu ɗum needi ko calɗi ɗiɗi jangde noon so ari fawo e needi par ce que so tawi needi ala ha so jangde nde ari nde ala ɗo e jooɗi way tan kono daña koɗo bismuɗa ɗum alna ɗum daago alna ɗum danki alna ɗum ɗo jooɗi so darima ha ɓooyi tan yaha lawol mum donc jangde nde fawto d' abord koye needi te needi ni ɗi fawto ko sur des valeurs valeur noon ko première valeur ko diine ma ɗum ko bawɗa wonde fof joni noon namdalam ko enen gaay wonɓe Europe e surtout safalɓe kañumen kam ene mbaɗi organisé kala jamma moɓe maahi eɓe mbaɗa hen centre culturel te centre culturel o ene waɗi jangde ene waɗi formation ene waɗi jewte ene waɗi eɓe jogui hay pijirloji ɗi ganduɗa ene mbaɗi tourné autour de gurdam nelaɗo walla autour mana sahabaɓe mum walla autour kala ko fati e diine l'islam e kadi ko weekend aji ɗi en général ko hen tubaɓe mabɓe jaara ko hen tubaɓe mabɓe jangga eyyi mboɗo namnimo kanko holko saabi enen en mbatta même organisation en mbatta même organisation enen ɓayde wonde responsabilité ko jinnaɓe jogui e pourquoi jinnaɓe mbatta organisé e koye mumen par ce que almuɓe ene goodi kala ɗo jaaɗa hande ɗo e ndiɗo leydi almuɓe ene goodi jangguinoɓe ene goodi kono mbaɗe organisé beele mana ko diine o wi ko wi ko e beele enen en ƴetta hen part men responsabilité ha timmi e ko ɗum jiɗnomi namnade Seydi Dia machallah a jarama Seydi Dianka golle ma peewi Allah yo moƴƴe ɗum no duttoɗen to ceerno Yaya Mbaye ceerno Yaya Mbaye a heeɗima ceerno tohora ma ko namdi ko organisation safalɓe no mbaɗirni enen ko yen mbaɗani ko way noon enen wonno yeɗon gasal juule tan mbiya ɗum sukama jooɗo kaybra ummo tan yaha jama juule arta jooɗo sukaɓe galle bisimilla Seydi machallah weltanama no fewi ceerno Tokara Yaya Dianka ko sava hanko namdal ngal namdingal ni o jaabima kañum enen mataw ko guinnituɗen ko yandam mataw guinnituɗen ko eɗen manque wadde ɗum appliqué safalɓe kam eɗen manque wadde ɗum appliqué eɗen mbi ken julɓe eɗen noddito yidde diine o kono noon jaranani en ɓe heewi taw ko almuɓe kay Europe e Amérique ɗo jaaɗa fof tawat hande waɓe darade hande mbawi jogade e jumaji ɗi kono ɓe ngala dariɗo mbawde wadde ɓe rassemblé mbawde ƴettude yimɓe daro mbaɗa hunde hande so tawi so safalɓe mbaɗano ɗo jamaji hande hay goto min juulay tan kamɓe ngari jamaji mbaɗi jumaji mbaɗi mbaɗi hen no wini ɗe centre culturel nani hen conférence mbaɗa conférence uji mbaɗa fof kala jangguinɗomo noon ko ide mum ɓe ƴettata sa yi kadi neɗɗo jangga ƴetta ide safalɓe par ce que kamɓe jangguinta
jangirde mo fof ne hande won ɓiye kañum ƴettata ko yiɗi wadde ko waɗa ɗe mum enen noon eɗen kanno hande heɓde kala ɗo jaaden hande tabarikallah wona keewal waasi wonde kono ko jaggodirde e yidde waɗde ɗum goɗo fof tan yahata ko haajoji liggey mum galle mum aywa sukaɓe ne sen nahani ɗumen tan ko banggue goɗɗo ƴettata ne école ko jangginta ko eɗen gandi ene waɗi needi kono ko heewi yaadani e culture meɗen ɗum noon il faut mbaɗen ɗum ko wiyete ko gaɗodiren hen so joomum arti galle moƴƴuno ko jomumen hayso jomumen dañani kam darinoma kam daña jamaji walla daña saaluji ɗo nendata enen jangguina hen sukaɓe ene moƴƴi hayso goto fof waɗi 20 euros e sukaɓe en rendini rokki ɗum jangguinowo dañi hen 50 heɗen jangginat walla 20 élèves en jangginat walla hayso ɗum ala wol dariɓe so mbiyanoma yo ngat jangguin gratuit mbaɗat kono a yiyata dariɗo biyowo noon heewani ko goto wiyata ene yiɗi jangginanede sukaɓe mum goto ɗum noon tokara ko hunde gandanɗa hoorema ena hawni safalɓe kamɓe ene daɗi en on banggue no feewi kamɓe rew mabɓe hande mo wawa yiide binde hen ala goto fof watti yiide binde ene janga ena faama enen noon ɓeɓɓawi minne eɗen jiɗi diine o kono wali gueɗe kewɗe jaranani en an babiraɗo ko liggey ma arti ɓiyone école so arti hankkadi yaltiɗo ɓe yaltitta ɓe so ɓooyi tan ma ɓen nawi ɗumen ideji goɗɗiɗi gonano ide muɗum par ce que an ala ko mbaɗɗa préparé éducation no Yaya Dianka wini ko ɗum woni wona jangguinde école nde tan ɗon éducation o ene ɓuuri ɗum yineede nde ko hen jeeya ɗum koye responsabilité l'islam wi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi goto e mon fof ko responsable galle ma ko an namde ɗum janggo yowmal qiyama hono jogodinoɗe en kaali ɗo banggue wurnude ñamminde ko heddi ko neede hollude diina ɗum ko jinnaɗo o faɗi a wawa waɗi ɗum ƴeew goɗɗo ɗum noon moƴƴuno tan kala ɗo gonɗen ɗo e nokkuji he almuɓe nani hen so tawi yimɓeɓe mbaɗi recensé ɓe mbiɗi ɓuuri ɓattodirde ɓe potta ƴeewa neɗɗo goto ene ara en jangguina ɗumen ha mbawa hijju jangguina ɗumen ko hay julde ɗumen jangguina ɗumen needi l'islam ɗum ɗo woni ko ɗum ɗo ɓuuri moƴƴude kono noon en kuccani hen noon mi anda noon yo Allah wolle en beele eɗen kucci hen par ce que en tardi hen no feewi top yiyandam en tardi hen no feewi safalɓe kam kañumen ɓe dartaki eyyi kamɓe hannde neɗɗo ene wawi jibinede ɗo jangga ha heɓdo doctorat taw koye banggue diine mum haalaka goɗɗum eyyi kono enen on banggue cikkaten tan ma ko jangde tubakoɓe tan wadde so neɗɗo haadi hen tan ɗum hen tan hollaka ni no gondi ɗum janggo e jaam ma neɗɗo aɗa yeddo hono taw ko an liggi ɗum gila ko ɓooyi ɗum tan ponmi yabtotomi hen ceerno ko kalmi ko ne mbiɗa sikka an ɓeɗo wawi no yaani noon min calmina feewi mi wiinamama assalamu aleykum waaleykum salam Ibrahima mboɗa ɓeydude seeɗa walla ala yaaji hen sinon c'est pas grave min garto hen gongol ala ceerno aɗa yiɗa kala ɗottum d'accord bisimilla Kalidou Camara aɗa ñaagui konngol Seydia mi salminima kadi mi salmini bandiraɓe wonɓe ɗon ɓe min premiére ɗo natirnomin ko par radio to affaire l'islam o diine mbayo ko haalanno affaire walla wona ɗum ɗon hannde woni ko woodi ko ɗum kay ceerno Mbaye ko waajo ceerno Mbaye woni kanko yawrande kanko yawrande bisimilla Kalidou kanko ɗum keɗɗare ko ɗum woni ɗo no keɗɗare joni ko ɗum woni ɗo ok donc ko kiɗimi radio ko oɗo ceerno Mbaye mi salminima kadi ko ɗum jeeyi sababu ni ha mbarmi hen namdowol no namdade konngol wonande o wima diine wiya ko ya neɗɗo yo reen ɓesgu mum toppito ɓesgu mum reena debbo muɗum reena suhaɓe muɗum ko adi kada waɗano yimɓe woɓɓe ya waɗan ɓiɓɓe ma e joom suudu ma ɗum ko diine wi noon nanirmi no wiiri quoi eyo joni noon min e nder yiyandam wonande ɗanniɓe waɓe no jaajaɓe tawa aɗa andi aɗa
jogii ɓesngu ken wona pitali 4 walla 5 ɗi debbo mane wondi hen ene renanma ñamde yarde safara an ɗanniɗo aɗa jogii lewru ko boni fo hasino ko 1200 €. neldata debbo ma ko fuuri ko 50 € walla 40 €. ɗum ɗon joni ene wawi hadde ni e kotameje mabɓe walla e gueɗe mabɓe togote taw wone gueɗe kewɗe kumbata won guddiɗo vidéo de jaafoɗon noon goppon eyyi joni noon an gorko cikkumi so tawi debbo ma waɗi hen ko ala e lawol walla watti wadde ko ala e lawol ko ano gorko jeeyi sababu puisque aɗa andi hande gurdam ɗam welani kadi gurdam ɗam ne seeri kadi suhaɓe ɓe ko yiɗi goo ne heewi ala to ɓe pawi hakkillaji mabɓe ala to pawi guite mabɓe so wona e an o babiraɗo baɗowo o walla an neldowo o donc so tawi a waɗanani joom suudu ma a waɗanani hen ɓiɓɓe ma aɗa andi kam jomumen ngala to kiɓi ewa e nder hen jomum so tawi debbo waɗi hen goɗe ɗe pewani walla ha dañi hen caɗele cikkumi bakkaɗo an gorko aɗa fota wadde hen participé e bonande nde puisque ko an sali waɗandemo ko yiɗi waɗanede ko e ko foti sohlude e ko ɓiɓɓeɓe foti sohlude waɗanede ko ewa a nangui kalis ma a mofti te aɗa waɗana yimɓe woɓɓe te aɗa fonno waɗande ɓiɓɓe ma waɗanani ɗumen janggo e janggo so tawi joom suudu ma dañi hen caɗele mi sikku tan an gorko a woɗɗata e caɗele ɗeɗon e wonande mbayi ko ɗum woni ko namdimi hen ko so tawi a woɗɗani nde mbawɗa kadi haalandemi hen yimɓe hewɓe ne jogoɗe ɗon caɗele hande fouta a jarama Camara moƴƴi caɗele ngala ceerno ya bisimilla ma sa faami namdal ka Camara jongal ko forle makko dunara bisimilla so mi gayni dokka ceerno yaya janka ile jogno ɓeydu so mi gayni kono ceerno Camara ko kalɗa ko min nani par ce que min beltanimama wolde kam a hettima yewtere nde e ko min kaali ko fof min wona miijo amen min kaali tan komin mbi e qur'ana ko Allah haali hen ayaji ɗe min gaddi hunde kadi ha hadisaji nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko haali hen ɗum kalɗen amma ko mbiɗa ko noon wori amma neɗɗo wiya ko yo nelaɗo wima ko saɗa fuɗɗo ya fuɗɗo wabda a wiman ta'ud ya fuɗɗo e ɓen ɓe kalfuɗa ɗum joom suuduma sadak ɓurɗo hen forde woni ko dokkuɗa joom suuduma sukaɓe ma wona ƴeew kañumen kala haaju jogii aɗa wawi wadde ɗum waɗan ɗumen tawi aɗa hattani tawi sa ala noon l'islam wat ko wani makka a wawa kono Allah ene hokkuma aɗa wawi kiiɗoɗa joom suuduma jiiɗoma fof yurmomo wala wutte moƴƴo wala paɗe moƴƴo wala kala kena sohle kanko wala te an kalfuɗomo Allah en luɓorma ɗum woni ko wiya kala ko ñeewo dokkuɗa joom suuduma ñammina ɗumen toppitoɗa ɗumen mbaɗa ɗumen belle condition ɗum ko an waddi amma aɗa jogii goppa ɗumen ene tampa ɗum l'islam meeɗa haalde hen so wona ko yo neɗɗo tinno o wiiri hay yaade e jihadi fi sabilillahi o wi daranade ɓesgu mum ɓuri hewde baraji walla daranade jinnaɓe mum ɓuri hewde baraji garnoɗo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi ene yaha jihad nelaɗo wi jinnaɓe ma ene nguuri o wi ya ko fihima to jahid ya wat jihadi jinnaɓe ma deke l'islam hande addoɓe difficulté ene tampina taw so neɗɗo rewi ɗo foti rewde tampira watta jinnaɗo so neɗɗo toppitima ɗum ɓesgu so neɗɗo toppitima ɗum baraji gondi hen Allah tan andi men kaali joni haala ganda goto biyeteɗo Abu Kilaba o wi bada bil iyal Allah fuɗɗori koye ɓesgu o wi wa ayyi rajulin a'azama ajran min rajulin yas'a ala iyalihi safa ala ɓurɗo moƴƴu hewde baraji e aduna on daraniɗo ɓesgu makko tokoso darani ɗumen o jangini ɗumen o nehi ɗumen o waɗi ɗumen bonne condition no ceerno Yahya Janka wiyata mbaɗa sukaɓe ma e bonne condition mbawa waɗi réussite e oɗa ɗum ene waɗima kadi nawara hen diino o neɗɗo sikki réussite o tan ko jannguɓe banggue aduna waɗa réussite o ko neede ɗumen kollaɗe ɗumen diine kollaɗe ɗumen ko woni Allah ha jomumen kala ɗo jeehi hankkadi ni ene paami ko ngoni ko yaltata hen ɗum ko altinnaɗo o waɗi ɗum noon wasata junade mbiɗa sikki sa faami ceerno Camara haalama
waɗi fayida kecciɗa ko noon tan komin kalno ko ɗum hade min defti hen e famminden Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi ko adi hade makko wiidema ya hokku caggal gal ya waɗan goɗɗo o wiyama ko ya fuɗɗo e ɓismuma ɗum ko kalden ko hadis ganduɗa abi salama yo wili o wi innama sadaqatu an dahari ghina wal yadul ulya khayrun min al yadi sufla wabda biman ta'u o wi jungo dokkowo o ɓuri jungo ƴettowo kono saɗa fuɗɗo noon ya fuɗɗoro ɓe kalkuɗaɓe ya fuɗɗoro joom suudu ma e sukaɓe ma ɓen puɗɗotoɗa haade ma wadde nokku goɗɗo ɓe kay wadde men bonne condition yo ñaam yo kaari yo ɓorɗo neeɗo men kadi needi diidi assalamu aleykum aleykum walla en kaddora hojomaji joyi ɗum noon hojomaji joyi ɗi dokkene ya jankaso hojomaji ɗiɗi terɗi kadi dokki en to ceerno ya mbay waynodire e bandiraɓe dokkodiren aydi so allahu lamɗo yemde alhamisa ceerno yaya seydi janka bisimilla soko 2 minutes eyyi a jarama seydi dia ma goppon hakkille nden no alors tuma kammin ɗo alhaali organisation mo poɗɗen 4 minutes eyyi ko gandal nayi ko namdal tan ko namdal nde wonno ko hunde nde ganduɗa ko hunde wande fayida kadi eɗen donki famde kadi fayide o ko fayida nafoore mere par ce que de toute façon ko hoorema mbaɗanɗa alors donc mon fof ne foti famde min alhaali organisation tan jinnomi ruttade seeɗa ceerno to banggal men enen en ngala organisation pourquoi par ce que no mbiruɗa ni jangguinoɓe ɗo goodi hannde alhamdulillahi kala ɗo turnuɗa hannde e leyɗele men almuɓe sernaɓe ɗum waɗɓe disponible e goodi bon min muusimi hen tan ko par exemple ɗo diine l'islam o doole jamaji e jumaji mana e centre culturel aji gonɗi ɗo ɗi mahira ko comme association noon c'est ouvert à tout le monde eyyi en jogui bureau noon kala kam ko jiiɗa en jogui bureau kono noon ko heddi ko neɗɗo foof ne wawi wonde membre association sa welama natira internet sa welama sa juuloyi tisubar walla takkosan aɗa wawi kayitaji mabɓe nan ɗon naata sa welama mana sa juuloyi ñande aljuma aɗa wawi hawde mabɓe naata donc ɗum ko goo gueɗel ɗimmel association ngaji eɗi kokka moyen ngaji par ce que minen politicien ji ɗi enfin politique en ɓe amin kokkaɓe subvention ngaji ko subvention ngaji guuri amen ɗe ɗum tagui ene wallaɓe mbawde maaje jamaji ɗi donc yimɓe men mboɗo wiyaɓe wonde comme minen ɗo jama men ɗo mboɗo wiyaɓe wonde mais oɗon mbawi nadde e pelle he en tant que membre de l' association so tawi on naati e pelle ɗe en tant que membre de l' association oɗon mbawi à ce titre onon koye moon namdoɗon créneauji horaire pour wiide wonde samedi de 14h à 16h amin jangguini sukaɓe men taw ko sernaɓe men walla bom dimanche de 16h à 17h hade takkusan amin jangguini sukaɓe men waɗe ɗum ene wawi nanede en goo kamɓe safalɓe ɓe mbawa salade ɗum gueɗel ɗimmel nguel enen ma hokku en mana place e nder diine l'islam he e France par ce que ko ɗum ko toon faya an ceerno yaya mum ko ganduɗa hen yimɓe men wonɓe mana kamɓe eɓe liggoɗen ɗon golle temi waddi noon e gueɗel tataɓel nguel kadi ma hokku en mana fulla e fayida wawde jangguinde sukaɓe men mais taw koye aadaji men par ce que a haali ɗum ɗo effectivement kamɓe safal ɓe noɓe jangguinirta ni enen no jangguinirte ni wona gotum eyyi jaafoɗon noon haalkani juuti seeɗa kono kam ceerno mbaɗen faami ko jinmi haalde ko o hokken hen tan seeɗa yiyande makko après so tawi Allah jaaɓi peut être ñan wonde gatten hen pour mbawi ñañade hen par ce que hunde waɗi fayida jarama noon wallahi inchallah jarama seydi janka yalla yo moƴƴere ɗum noon ceerno yaya bisimilla ene keddora 2 minutes tan mbayi ɓen bandiraɓe e jubbanamo seeɗa ko yaya janka haali ko bisimilla seydi mbayi eyyi jarama ceerno yaya a jarama seydi janka ko wi ko noon tan enen probléme meɗen ken jaɓani nadde e société he jaɓani nadde association ji jaɓani nadde e jumaji ɗi woni caɗele ɗe kadi hunde sa natani hen andata ko woni nder minen banggue min keeriɗa o natindirone mabɓe ha fof komin jiiɗi wadde fof eɓe jaɓa sa sohli jama eɓe tottuma hay heure uji ɗi ɓe jiiɗi janggude eɓe goodi ko enen goni ɓe daranaki wona banggue safalɓe to enen noon en mbaɗani organisé gooto e yimɓe wonɓe laaɓe yimɓeɓe wonɓe goto fof o dawal mum hippi wadde sukaɓe a yiyat ɓiye tan so ɓooyi tan noon ga famde ko naate goɗɗum tawa noon foɗɗo o ko an jinnaɗo waɗi a yi ɗum gila ene fuɗɗi a waɗani hen hay batte
o yahata ko école ko jangin tan ko ene ngadi ko jangin so arti kadi safalɓe kadi en jiiɗaneji par ce que kamɓe won janginoɓe jamaji ɗi kadi ideji mabɓe ideji men jiiɗa jangguinɗum fof noon ko wima fof so ɓooyi ɗum ko hen gaɓɓata ɗum ittata ɗum ko enenen daroɗen sen dañani jamaji kam dañan hayso ko saaluji walla e galleji he galleji ɗi gosodira ɓe jaaha gaɓe kono ene wawno waɗede tan o waɗe organisé jori men jangga kono noon ɗum daraka noon yo Allah hokku en darade enen ko mata ko haala ko haalata ɓuuri hewde kono gollal ngal ene heddi tiɓɓutirede ha wadde hunde nde heddi te jungo woto noon wawa fufde hayde saggode fof daro eyyi so ɗum nahi hen sukaɓeɓe goto fof anda diine ɗum ɗo foti fof wonde noon eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗe hawruɓe e gollodirde allahumma la tad'alana min maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala ayban illa satarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta ولا مرضا ولا مريضا الا شفينا ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا عنتنا على قضائها يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين من كلامي اون فوق من جافني السلام عليكم ما شاء الله جارama Seydou Mbaye golle ma jooɗi peewi Allah yoba moƴƴere